bimi we tan ga wawde jabbe gollat nder dum nakumi ga 5000 fe saudi ne temedere ga 5000 fe saudi ne temedere se fa Sénégal beter ke Mamadou Yugo Samaru gore tammi ke lete be ngalla ka wete dem gorgi mayna wete dem gorgi mayna tel be ngalla ka wete Mamadou min majjirda sakke jemmare wete kudal abdou wadi o we nder kollem juri 1500 temete se ba Sénégal ko be tin woni jow teddungal nawleɓe wonɓe ka nawleɓe ɓe sehlaɓe kayɓe ɓe o wi noon heno wano ñalade hande nde siga ɓe limi tan ɓe juumat saabu kala ɓiɗɗo moƴƴo wawi walno timaneɗo ñalade tina notore terago teddungal wadde o rutto félicitation o waɗaga no paale cuuɗi ka battane moƴƴo rokkende mo 1500 temete sefa weltade golle nder ɗum jabtiɓe kongoɓe galanɗa ka wiyete Oumar Bakka Diallo korga pullotima jalloɓe calele mboɗo lewañi o we nder kolle juuri 1000 sewatel gal ko belti ɗikkani kam woni sow teddungal yontaɓe wonɓe ka yontaɓe rewɓe sehlaɓe kayɓe ɓe nder ɗum jabtiɓe kongoɓe ganduɗa ka wiyete Dembo Boubago Ndiaye Demba tiɗen mboɗo ɓe sakal namdi Demba we nder kolle juurima 500 temedere sefa Sénégal weltare weytare jogade sabbu makko nder ɗum jabtiɓe konngol ganduɗa ka wiyete jammane wiyete Sare Moussa Ney gorga pullotima seeɓe ganduɗa ka wiyete Demba Dolly Mayna o we nder kolleɓe juurima 500 temedere sefa Sénégal weltare weytare jogade sabbu makko nder ganduɗa ka wiyete Aliou Mayna gorga pullotima o we nder kolle juurima 500 temedere sefa Sénégal weltare weltiniyota wonɓe ka rewɓe nder ganduɗa ka wiyete Abdoulaye Boubago Ndiaye wiyete Abdoulaye Boubago Ndiaye gorga pullotima mbimi jol pro finance o we nder kolle he rokkima 500 temedere weltare weyta jogade kama jamɓe wat SNL Abdoulaye Diallo ceeɗi jalano waalo tima gorko fuɗɗo gacce wiyete o wi ko belti mbimo sa ƴettima no wattani wogiran gaali 5-0 nder ɗum ɓe ganduɗa ka wiyete Nanga Penda Mbayo Nanga Penda Mbayo 500 temedere weltare weltimi yetta wonde ka rewɓe Dembo
minani midama galanda kawete demma gori mayno tami cione demgal ma galanda kawete Abdoulaye Boubou sel ma galanda kawete Mamadou Mor maga pe jammani wete daba jammani wete cofa kani ma tamgal ma galanda kawete Mamadou Cherno so for men sel men wide paba galanda kawete may dembujul beter ke Mamadou Yugo si ne tungango ke 5 minutes wonna mbiɗen hunde kala ko dilli ko ɓuri ɗum toye mi wi yimɓe kala ka yiɗatinema woto woppu ɗum mboyama ittade duuɓe keɓaɗi yottaɓe Sénégal woni fulɓe ceer jeerɓe kaare fulɓe ceer jeerɓe mbimi sehlaɓe ka yimɓe ɓe mima ke Mamadou Yugo ñalade hande nde ko ñalade sukaɓe mumen koɓe weltiɓe koɓe farniɓe koɓe resannoɓe ñalande nde heddi tago ñimanen pulago welto ke Mamadou Yugo yalla kam no gor kam no yallo kinne buddi acca cigi caga ca wattake boyide
Tere ke Mamadou Yugo. Ñakumi ke 5 minutes nere. Ñakumi ke 5000 francs nere. Mien junni kutti. Barani wi mbay ci yeru dina heewi ko wannata ma. Dari ma galanda ka wete Mamadou. Tere Mamadou bintu Mamadou Fodal ni bari ar fonna ko. Ke Mamadou. Mamadou ci rokki ni tembe se baga betti ni kari ko woni. Barke jamille abatta jamille te wala yata wala ka yata be se lambe kan. Le dum jati no kongo de galanda ka wete bubo may. Kule mi ke galanda ka wete de ma ko may. Woni dole de. Senge siate o de se ko wetare ko. Ne dum jati no kongo de galanda ka wete de ma ko may. Vete de ma ko may se galanda ka wete bar ko may. Owi juri ma senge siate ma se wetare kan wetare ko le weti yo tawo be kare umbe. Jati no kongo de galanda ka wete Abdullahi Mamadou. Jammar wede sare Musa nay. Vete Abdullahi Mamadou. Dimo ko ko Musa gacce wete. Oyi mander ko le rokki ma 500 francs temedere ko belti dikkane kan woni to. Nedu. Kongo de galanda kan wete de kadi biran. Debe pullo di manyane wel ngam galanda kan wete ma sir malle do wete daga kam jara kam. Owe ner kolle juri ma sanga sa temedere se ma wetare kolle. Weltinde yotta worɓe ka yontama rewɓe kewe ga kewɗo kewe Mamadou Bintou Mamadou Al Fada ñirbani ala wonna ko ni teme se fatere kal weltare ko kewe o ƴewata wona o ƴewata Eba
nder kolle teni 3000 francs temere jeegom sefa Sénégal ɗum ko colla wawa innu arani ma colla wawi 3000 mbay jile nguru wami wiyata ɗum e 3000 francs temere jeegom sefa Sénégal e yittade juuɗe keɓadir yettaɓe Sénégal e noddunnoɓe joni koɓe ganduɗa kan wiyete Demba Gorgui Mayne beetere Demba Gorgui Mayne gorko fullodima namam raɓɓani hakkille o wi nder golleɓe juurima 500 temere sefa Sénégal ko beltide kay Mamadou Yuko e nder ɗum on mbawa yomgo faɗa besti noon e jabtima konngol ganduɗa ka wiyete Abdoulaye Mamma Siro beeteɗo Abdoulaye Mamma Siro e gorko fullodima kewɗo joom mo aynani jenggo jowna caki joguiɗo rewɓe resoɓe rewɓe nder wuuro jalni wiyete Sare Moussa Nayi sa ari ɗon hiiɗon haɗam ɗon heɓe ɗo hiɗi ɗon ko nayi ɗi haɗam ɗon ko kosam nam heɓe ɗon ko yonta worɓe ka yontaɓe rewɓe o wi nder golle juurima 500 temedere sefa ko belti dikkani kam woɗi joom e nder ɗum e jabtima kongoɓe gandanɗa ka wiyete Alassane Ly beeteɗo Alassane Ly gorko fullodima cewɗomo heege sewnani o wi nder golle juurima 500 temedere sefa Sénégal ko belti dikkani kam woɗi joom barke jonde nde ka batta jonde nde e nder ɗum e lettoɓe ganduɗa ka wiyete Ousmane gorko fullodima ƴettaɗo Ba o wi juuri 500 temedere sefa Sénégal hene welti dikkani kam woɗi joom e teddugal yontaɓe worɓe ka yontaɓe rewɓe sehlaɓe kayɓe ɓe e jabtima konngol ɓe ganduɗa kan wiyede Abdoulaye Bouba Ngoñayi e gorko pullomo ñaadowo no wiye canguede wiyete Saratago o wi nder golle juuri 500 temedere sefa Sénégal e heɓe meltiɓe dikkani kamen goni joom kewe Allah jarama ƴetten golle totten Assane Guiɗo Diatta jiyalo Allah joom bawal jaam gotol min layde no min mbaɗi tati noko nayi jiyalo Allah joom bawal jaam e hakkude ma sehlaɓe kayɓe ɓe min eɓe darno ha param